daninoɓe atri majunoɓe. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Bonni kotigal bonni ndam. Won kombino dami. Won kombino dami. Hey hey, won kombino dami. Mbida mi nawlirtake. Oh mi seretake. Tampere gili ari. Oh oh. Tampere gili hoyni kam. Fasirabe nanjala. Ada urangurna musdam dergale. Ada tonye, ada yenne, ada ude, ada fie, depas timani. Bugay, kot jeew immi. An Bugay, est-ce que haɗon ndi jongom feewi feewi? Ko addi ngal naɓnal kadi Ahmad. Non, waɗɗum min won ko jeew tan fuɗɗima haalan sali haala ha ɗum laaɓa. Mais min kam vraiment no gueɗe jongom min comme non haaldirni min komi kulɗo quoi, komi paayi. Ahmad eko jeewa nahnata hoore ma. Min est ce que haɗa kam foti naɓnade han beele meɗa andi jonggom walla mi anda jonggom. An noon hono waade an o okkunoɗomi jonggom. An kay mataw kala ko mbawmi ando jonggom. An ɓuri foto andu jonggom laabi ujunere. Mais ko jeew haali koyno hulɓinide. Eko jeewa haali? A jaɓani yettin haala ko mais ni tan kono. Ah Bukari, min kam vraiment min kam affaire jonggom. Non komi cohluɗo hen par quoi. Amadou, min noddema dande wotere laaɓtonde. Jiɗmi keɗoɗa ko moƴƴi noon. Ayi an hoore ma nde mawnu nde famɗi sukun kono nde ala gandal te ala ko neɗɗo wawi waɗo nder hoore ma he. Amadou wadde an a yejjit jeewa e Sofia koɓe waɓɓe complot te ko kamɓe ɗiɗo jiidi mbuus ala ko woni dawol mumen ala ko woni kirndol mumen sona etade bonno hakkudemi jonggom mi serta jonggom ko ɗum takino heɓe ñawna ɓernde ma nde heɓe lowtuma pour ya waɗ feere nde jonggom yaltir galle o ko ɗum de min wima ko ɗum wallahi haali gonga ay jewno ndeke say ko bandi min ndeke taynawi kam say ɓolo bandi international taynawi kam de min hakkilo taymi yahi billahi hoore ma nde moƴƴani billahi hoore ma nde moƴƴani a weeɓ waklit sa hoyi be hoore ɓe mbattatma ko wola kaɗe mbattuma bolle poɗi kala pagguiɗa ɓe dofa hen kaani ɓe mbejjata ɗum yaha gonta noon ɓoccode hay hagga d' accord joni hande noon desnanma ko haali ko noon mbatten hen hakkille nani inchallah ane ƴettat Abdourahmane Amadou wallahi fehrede okkonɗami nde ko hen kutorintemi dañi hen ndam ɓurɗo maggal Touba wallahi nen mbiyɗami tan sika yeehi ɓumnu mi ara tan gaddume jaleɗo am gaddume mañere jam a majjani tan min kam somi sohli fosne nattumi won oɗo Bukari gontumi 4e Bukari gonon daɓɓel Sofia hande ɓenum nde waɗi classe ko mbiɗa ko mbima noon hande Boucar jaɓi ñamde hande belti men ko weltade wallahi hande kay ñaw makko hande jinneji makko de wi ko yo won neɗɗo moƴƴo hande andi jinneji ɗi saka fof changeat hadda ɗo gulare hande moom jinneji ɗon deƴƴi yo ɓooya ɗon alhamdulillah eyi ɗe kadi ɓuuri welde kam hande no jahnomi jeerde omo garɗo makko mbima hannom ko jiɗɗa ñamde séri am bandilam mi defamma ñaama min ko ɗum tan joƴini kam ɗo sa wi aɗa ñaama mi fewnata ha feewa o wi kam hande andi ko wi mbaɗori ma accike mbimi accike noon ɓeyde paari andi accike sa ñaami ɗum ha heewi tan a fangal mbimi haalnam goɗɗum par ce que an wona culluɗum hannum ko jiɗɗa goɗɗum andi ko wi goɗɗum kadi mbagal leppude
mi jeere hannde mi yaadi ɗum ko jeere ko mi moosa kay jettimi duggima haa waɗi fayida pewnima hay sos ka nande mi fewni heen mi wima noon pewnamoma haa pare soble ɗe kadi mbaɗnumi banque pewnima haa feewi ndeftima haa bottarama haa moƴƴi joni ñokka mom boolel makko mbaɗi men sos kani mbaɗi men ɗum ɗo ñaami tan haw wonni wi ceɓet so yi ay ɓeɗay o dukani waɗan hayda ay tar mbima hannde o deeƴi mbima o ñaami ko o wonni omo haala omo yetta kam no weeɓani noon so dañi gorko ma toppito weeɓani vraiment Fatima jam dañama de eyi yo jokku noon so tawi tan o selli alhamdulillah enen fof ko ɗum jinnoɗen yo jokku ɗum jiɗimi a yan hannde a leeri a yii kam de a malama weltima noon ko noon de min de gila Abdourahmane artiro e galle he wonko miijunomi eko miijotoɗa kadi jonngom miijimi kanen Abdourahmane ko woodi ko hakkunde men jonngoma ko hannde tan ngadduɗa miijo jogorgo fusde galle o ko hannde ngadduɗa miijo bongo ɓurgo miijo Firawna bon la ilaha illallah hakta ubba e lesdi hakta tan ubba ɗum ñande fof ɗum sori nofru Abdourahmane woni hakkunde men kam boni kala ko mahanɗen guila subaka nangue mudi morñita ɗum ha ɗum morñito kanen mo kay ɓuuri o nande kolce bamde banggue goɗɗo so nani banggue goɗɗo kadi arande ɗum yoɗani fewani comme to mon ɗo e Allah addimo ɗo e galle he kanen mo ko woodi ko jonngom haktanomi ubbanami inde Abdourahmane e programme men he wadde an a yejjit Abdourahmane hoore nde moƴƴani jogue ko dooleje malayika te Abdourahmane ɓernde nde laaɓani te a majjani Abdourahmane façon jikku fof ina nder mum a faami hande wona ɓaleeje janggo wona boɗeje ɓaawa janggo wona doolo ɓaleeje Abdourahmane ñande fof ɗum heeɓi nofru mum billahi woni hakkude men taƴi te ñande fof ɗum sori nofru Abdourahmane woni e yalti galle o eyey arga mi haalanma noon min kanko innata ko yaltinte neɗɗo galle ɗum kam woni komi watta ɗum jonani haalam holko woni solution eyo jonngoma ko ɗum ponnoɗa idor mbasami ɗo heɓa haɗa kam addana Abdourahmane fappa ɗum hakta ɗum ubba Fatima jam ko jinnomi namdadem namdomi jamdi andi an wurma ko ŋaɓɗa fof ko goɗɗum kalta namdomi ko gandimi de mi suusama fiyam noon wat ses tan e haal mi heeɗima bandam Fatima an kam sa bettuno Boukary no waɗa dokani hawla go dokani Boukary dokani min e makko mbadde face à face wat ses sa bettuno mum dokani nder suudu walla bettima e couloir walla bettima e waañi holno mbaɗirta comporté o so ɓe opo wadde kam ɗergol jooɗa ko wadde kam ni kiris kadiya i min ɓenam nde ara fof no ummirani amiɗa yiɗi so tawi Boukary ne doga Boukary mi tawa mum ne dogani ene waɗi dem face à face ene yalta hen Boukary kay kala taw mum no suttoni walla wonde debbo goto mi warmo tan walla wara kam ala aɗa hawa ɗum aɗa andi kam min tan mi wiyetta Boukary face à face Boukary ne yaltire ɗum e dow jaam ɗum wona mo jaam i joni nder wañi to noon sa bettima toon mbaɗa yiyan laɓeje kono nel wañ ko wiya wañ ko laɓeje gon to gas somi ƴukke makko mi waramo tan mi yaha mi leliya police Fatima artir hakkille ma solution o woni ko kalanatnomami ko hanki e heccanki e hecci tawi ha joni ko ɗum woodi a muñantomi mi yewtida e Fatimatam a muñantomi mi waɗa calme ɓe wonɓe galle he o tension mboɓe nguuri woni Jeewa yo woni Sofia yo woni Amadou aɗa andi ala mi en jiɗɗo goɗɗo probléme goto men fof probléme mo banggue muñanomi seeɗa jonngom wat bin aɗa ko jinmi haalandem mi haɗima goho mi haɗima ɗiɗi oppumbora haala men ata haala men haala Fatima te so ɗum ɓenni aroyomi hande janggo ɓawo janggo ɗum ko gasi ha laaɓi min ko muñete ko mi natti wade muñji ɗum te an hakkude meɗen guila mi arani e galle he guila e fasa ha mi are galle he joni an holko jiɗɗa aɗa noon ko jinmi haalandem mi wonta wiidemo Boukary resam walla cancaham walla mo wara kam ko heddi ko micciro hakkude ma ko mbiruɗa fof ko noon an kiram ne tolninima to ganduɗa hoorema a adda e hakkille ma de ɗiɗo question ngaji baɗni oto posam ɗum de anende a warat kam mate anen ɗum hakkillamo fof yi joni wa ses Fatima min duwantumami tan yo Allah junnu hakkude ma e Boukary amin ɗum ka poɗɗa haalde wona nenam ko mbimam ko ñanden mbimam kala garowo ƴewde Boukary walla kala garowo ne resa ɗo yo addoto kasangue mum ay caabi ɗi mo naatim ɗo no mbaɗimi ni pukkimni mbeɗim ɗum koye nder gueeƴi ko itti kam min e Boukary guila Côte d'Ivoire ha Mali ha Sénégal maire wona maire de Boukary kañum min yiiɗanimo wooram kanko yiiɗi kam min ko Boukary poofiram Boukary ko min foofiram Boukary ko ni jagguirmom junngo tammom ko ni ko heddi ko noon ko Allah jogui de
kala ko nalla fof ko mere kala garo ador kasangue mi handima ɗum ko ɓoy mine piqué mine bukari ko sernata mine ko piqué père uyu baba afide jungo ma mine makko mayde tan sernata mine hay gol wana tablo ɗo kay ko udda tiiɗi jonngom heɗo men ko moƴƴinomi haalanma wallahi ko kalanmami ko laadol ngol juutat yaha garta o heewat peeje ɗe keewat kono ko mbimami ko yaha arta wallahi ko ɗum woodat sika yeddino ha yeesak laawol an wona ko ɗum tan jaɓɓuɗa ko ɗum woyde bo taƴƴa ko mbiɗa ko ma taƴƴa tan wona ha yeeso ko laawol eyey kala ko woni yeeso noon daɗani guiri eyey ari mine nattoya nder natto e holtoon galle hana ayi noon a hangaka e jinnaka te a yejjitayi mene ma cokkodiren nattire ni nder galle wadde cohluɗaka tawen toon fatimata ido allah e balɗe ma walla ido allah balɗam koye balle ma o addotode wona e ballam de joni woodi feere nde woni fokkit nattoy min mi rewa ɗo mi tarto mi nattiro e ngal damal worgo a nani ko ɗum woni ko wonata ko de mi haalni o kalnatmami ko noon gasi min kam mi najat walla min mi hangere Boucar kañum ko ni tan hande janggo sa yomde mbiyan Fatima Allah dandami bone Fatima ha yeeso noon ko laawol moƴƴi Trois familles, mille problèmes. Findini dani nobe, atri majinobe. Trois familles, mille problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal bonendam. Kenjo, Safia, ambar ma wuri hande de. No wuri? Masha Allah. Mr. Jaram. Defu Muhammadu Waidu. Siri ma de arayam hanki. Siram holo. Pour siri ñu jogi dal way galle. Nenjo o pami degde. Andi ko wi. Ngoppa jongoma, ngoppa Bukari. Tout tranquille nak. Ay Amadou ko anu suusi haalande ɗum hay so feccama peeci jeeɗiɗe peecel tokset o suusa huccidde yam omo haalnam yom oppu jongoma walla yom occu Boucary ha soɓe gonani himɓe mi opperama hannde mi opperaɓe janggo Ande aɗa andi Amadou e jikkuji mum. Ko ni tan o waɗata. Ay. Allah ko moƴƴo. Ede sukaɓe, seraɓe gonno. Bonjour. Ça va bien. Alhamdulillah. Machallah. mawɗum machallah jam ɓolde mi Fatima ko kalanɗa e Boucary fof mi gumi ɗum Hambo. o Boucary ha ngam Hayi. Gollima ɗum hande. wallahi oko jottiɗo naki Boucary tawi kam ko haddow suudam ala ko Boucary wiyanimi yennimi ƴattimi wimi sa haalimi lappuma hami tonguma ƴew tan ɗum te min jakimi o façongaji ɗiɗo jogui Sabi sama. wallahi saaji o ara o adda fitam saaji ara Abdourahmane mbimo ha ngam Mi wiyani mo ɗum. Pour sehil ma. on ko goppuɗo ɗum ha laaɓi cer ko goppuɗon Ko taki Sofia. O sa oppimo holmo o haaldata. mais nenje o ko min tan o joguiɗo e galle he te min kanko kalanmomo watta somi wimomo yo yaw weldetema watta so yeehi ha ɓooyi ni an a sikkat ko min nelatamo e ma te o gandama yoɗani min noon taɗo wawa wadde ko mbimi ko min mi opparmo ha laaɓa cer Ala mi jaɓani. An aɗa andi. Kawma Abdourahmane ko sehil ma. Ha? Ko an o yewtitta. Ko an o haaldata. Ko an rokkata mo ñamde an rokkata mo yarde. Sa yode tikkanam kay andi moƴƴani Sofia. Pour waɗan noon daña baraji. Sabi Allah tan jimmi ko jahato makko joɗɗo jewton. Kon sehilaɓe. mbima nenje o komi goccuɗon komi gaccuɗomo walla na famani Ala mi jaɓani ɗum Sofia. Jewtide tan ay son jewtidi.
mun paamondir an aɗa andi Abdourahmane no way ko neɗɗo moƴƴo omo yaawi wulde noon kono ala caɗeele ko an o dañi galle e moƴƴi mam yiwde mo yiwde mo inchallah ala caɗeele i weltima wallahi ni de godumi makko guddam bona wayno fétiche makko damal gal hay so wullima tan mumol mi daro so addi jam tan adda jam ni neɗɗo ne wawi wuurdude ni a susa yaade hay galle mo ni kala wala e gallami mi yahan toon ni walla men sa walli kam tan ma moƴƴu ndam mi hani yimɓe galle ɓay goto huccani mi hani mawɗo gojoɗo haalani an tan wa wallude kam par ce que ni mi sirani wallahi sirani wonda e makko tan wawi waddema mo karantani gorko ma sella hay goto noon jorɗa muñira Allah ko fawle Allah muñi hano Allah itti foof wallahi Fatima kamaɗe de par ce que min ni no Boucar waɗi temni an kam wawi acca jama tan o ɗeɗ ɗum hamaya c'est possible amin so nattam futtina guiɗe eyi siranno am no wawi de so ardima jaam gaddama ko jaam so addima bone ganduɗa hande ko ni o way ɓaggoɗa banggue walla men tan ɗum tan walla essence o yaw safre o sa won l' essentiel joni noon deñi ɓerema so Allah jaaɓi min mami wallum andani komi jiɗɗo yaade joni galle chef de quartier mi ƴeewa résidence e jarama merci jarama merci beaucoup Fatima otani woni yam ayi de ala andi machallah kay on mo mosano manki ɗuminen seeɗa an kam bo ɗum Boukary i Boukary nan ɗo ko mawɗum min mbadda hen tan de mbaɗɗum simori feewi mbadda hen hande moom laawo jom kadi waɗa goɗɗum ɗum noon a jaggat hen tan mi ala goɗɗum tan ami jagga hen mi haddi e Abdourahmane wima walla men kadi moƴƴi yiwde Abdourahmane yiwde Abdourahmane mone jewtude e Abdourahmane min e Abdourahmane min jewdi hen ko ɓooyi ndax mi hani yimɓe galle e goto huccani hen Abdourahmane kay ma huccu hen joni Allah addi ɗum e dow jaam kam won mawɗo mo walla men ko jiiɗum ko Allah ko moƴƴo Allah addi jam ok a ɓooy seeɗa eyi d'accord ɓooy seeɗa moƴƴi inchallah je te fais rêver Fatimata arti finninima yafoy arti Fatima min de horamde hen muusi horamde hen muusi wonde muus wallahi muusi walmande ne muus mbiɗa horde hen muusi mbaɗata ko dow nder saako lesdi oui assalamu aleykum Bonsoir. Abdourahmane Sonia, mbaɗɗa Arsene mbaɗɗa latam nder mawɗum comme jinnoon jewten bisimilla ɗeɗo balle hakkude men no wayni welani kam te wonko gandanɗa hoore ma fotani wonde hakkude men par ce que aduna o foof ne andi min e ma ken sehilaɓe ka jewtidiɗam ka neɗɗam ka giɗam mais ka Abdourahmane ko tagi min somi haali jaam hakkude ma e nen jeew a waɗanta kam ɗum nen jeew gonga ni o juumi o waɗi erreur mawɗo himɓe foof ne gandi mais o teyani te so hanki wonno hande o waɗata ɗum par ce que o nimsiɗo ndon noon jimmi ko jaafoɗamo te min ɓandam duɗe balɗe hiɗum nisi ɓandu kam min famanin tan gonga sa hokkama leɗɗe haɓa a watta e ɓandu ma a sabu ɓandu mum so jagguma ɓandu ma tedda te so hokkama woni waɗa ɓandu mum en seeɗa mi en tan Fatimata ala sagum ƴeewo e ceerno de sabu ndu ɓandam ni no ɗum wayi ɗe balɗe min famani ɗum yeeya ceerno an yiɗum gayni moƴƴama yeeya to ceerno hokkuma lekki ɗe mbaɗa e ɓandu ma c'est bien la santé là c'est très important nde neɗɗo daña cellal ne moƴƴi ha maya onon jaɓata toppitade wooro mon haydara kala ko dokke ɗon ko toon tan pawton hay liggey mo liggata neɗɗo wawi yiidema tan a welani ɓedde ma wuude neɗɗo wawi yiide no mbaɗa ni tan ɓedde ma wuude on sait jamais te yimɓe fof ne ndaara neɗɗo guite moƴƴani neɗɗo anna jaɓata mbiɗen ala sagum ƴeewo ceerno kam te noon hakkillam ukkim tan yaade ceerno Sofil Dia oye gonɗo Richard Toll legal cabal ɗo jusqu'à Richard Toll
as hombo waawi te hombo laaɓi reedu Sofiya ko kalɗa ko miɗa yiɗi ɗum de kono ɓernde nde jaɓani mais ka Abdourahmane an wuti yejit ka juulɗo te Allah nanɗo ñen fof ken toñɓe ɗum omo yaafo meɗen neɗɗo so innitimo ko juulɗo yataw ɓernde mum ne wawi yaafade joni noon ka Abdourahmane ñande fo aɗa waɗe ɗo ko metti ñande fo yimɓe ne pawma metti aɗa yaafo ko tagui a wawa yaafade nen jeew min noon komi ñaguiɗo ɗum saabu Allah e nelaɗo muɗum jimmi kon jaafoɗamo Sofiya mi haalama ɗum hay simi ɗum waɗa jaggo ko an tan ƴewmi hen ane Allah wallahi par ce que mi yi darde daariɗa hen mi yiiɗe golle fof ɗe mbatta hen yidde yomin mbawre min mum jagga noon mi yaafi mum sababune ma ka Abdourahmane a waɗata hande ko ɓuri kam welde te min mbeɗa andi ka dimu te wiyama dimu ko konngol mum mbeɗa andi kadi ma waɗ ɗum a jarama no fewi min noon hande Allah yiyam weltade ko bannoɗon promettre min jaltu jahinden changer air hande noon mbeɗa yiiɗi wadde ɗum Allah yiyam weltade ɗum moƴƴama wona ko cellat tan nden no cellat woni fof aɗa wawi yaade toon taw ko kon hokkatma jaam yaa toon safruma gatta kay darala hen men kam ɓandam ɗum hen wayni ceerno sofil tan joguimi yakar hen kam foti hen wawgol probléme mu noon woni gueɗel gotel kañum sa ari wokkantaka jaggudema ɗon hedde balɗe 3 walla balɗe 4 ene wenda tan ene ɓofta te joni haadi hewde ala aussi Boukary santé est très important so joomum wima ya won toon lortoɗa leɗɗe ma nde balɗe ɗiɗi balɗe tati wole mar wona cellal woni foof mingi saɗa yaha toon aɗa yaha toon omo hokkuma leɗɗe jooɗo toon lortoɗa ɗum sa paari gatta ɗum kay darala hen ɗum tawi ko jaam tan weltimi no fewi an winemi noon de a winoma e jalde guilel ha joni noon miɗa fadi tan way ka Abdourahmane mbeɗa mi accatma poftoɗa mi yaha less d'accord merci beaucoup merci Abdourahmane ça va ça va merci Selim Badara jam tan an wonani jarumɗa de mi weldite balam gorko machallah eyi ko ɗum fiyandumani andi Abdourahmane ko neɗɗo moƴƴo ala caɗele omo yaawi lawade noon kono ɓerde haydara ala hen ka Abdourahmane min jewtidi te o wi kam kala ko mbimom hankadi ko ɗum ɗon o waɗata machallah mi ka Abdourahmane il est gentil il est doux no mbiɗa horsino oɗo ɓiɗɗo gorko aɗa andi ɓurtina noon ka Abdourahmane il est gentil il est doux rek mi jaɓani ɗum de nden jeew ka Abdourahmane enen ndendi ɗum noon mi mirandaka de mi haalanma hunde ayi Sofia a guila mo dardarmade Sofia ne yimmade mais jokmo ko haala ko woni an min waɗande ko kalami ko Sofia ko debbo komi debbo te minen rewɓe ɓe min gandidira koye men so neɗɗo yiɗi neɗɗo tan min gandi so wonde omo mayanma te mi haalnanima so dañino régle o natirema haw haalanma ɗum o haalanete mais nen jeew
wonɓe ɗo ɓe galle ɓe fof ko worɓe yeyi ɗum kam kamɓe haali kono min gor kam nen jawtiri noon enen bendi ka Abdourahmane ko joom gallam no heddi ɓe fof goniri joom galleji alanne eyi a tawi ɗo jongom mi tawanimo ɗon mbaɗon kalani haala makko min kalani haala makko toon par ce que min to gomɗo komi gaccuɗo jongo komi gaccuɗo ko ɗum ɓuuri goppama tout tranquille gona e hoore ma mbasa andude sa omone galle he ko ɗum jinmi anani ko mbimami ko ɗum ɗon mbaɗami ni mbaɗa mi yaha heure live am joni yonta avant defte battare mi waɗa aka ba yo live après deftane e d'accord wadde ha ɓo inchallah ok mi an wadda yiji Sofia ko debbo Amadou mawno mbaɗa andi ngara haɗa haala ko haala wallahi ko kalantumami ko selli te ko ɗum woodi aɗa ko jinmi haala ndem mbatta hen hakkille ko mbimami o ɗum ɓurmi to suudamen jeew haala bugani on meɗon suuɗi sa pari bottani kala meɗon miɗa yiɗi yewtidde moɗon barko jam sa pari tan ma an so garima on gandu aɗa heewi haala Amadou kam ko heewi ɗum hannde hoɗo Sofia e Fatima ko ɓe yaaɓe inde ok min nodduno Boukary jeeyo onon probléme am mati on jejjinno mati onon goni hoɓe onon on mbi yomi wacce juuɗe moɗon ndeyi tan mbayri ɗon arto am mbiyomi joni min kaldi ɗum Sofia walla min kaldi ɗo ala eko mbaɗɗon goto men foof moni yaha hajuji mum moni ola lala mum ham kam woppi min a probléme am ndekle probléme am o ndekle probléme am o Amadou ɗum kay haalanoma ha gasi mi haala tan haala ɓoɗo haala holko haala régla haala ka jibinani haydara non mi sohlani haala haɗa cohlumi mbaɗon ko mbiɗon ko Sofia arta e junggam mi tampiya Amadou yaaru sesa kalda jam minen sobaka kikiɗe jamma ñalaw koye dow programme he goni min dekal min ala fof waktu momi noddani ɗum e ɗon mbeɗa haala mbeɗeni hen woto sikku noon koko yejjitaka de Amadou wat jam haaldu sesa jam ala de an ko probléme uji ma gonɗa an kam joni koye jeero tan koliɗa a yejjiti kam pourquoi ɗum gokke kam jam mbal lonmi jebbam arta mbaɗe ko mbinɗon ko Amadou ayi hewde ma bone ɗum taki a heɓani Sofia ha joni an fonnoɗo ñawnandema caɗele ma sa wadde mum hande sa waddani Abdourahmane tan Boukary wadda e Abdourahmane onon ɗum gonirɗa ni e galle he man e hol reglowo caɗele ma billahi kon déclare probléme am o ɗebbal billahi kon déclare probléme am joni walla mi hoɓɓa galle o mi wara ɗon net mis ala noon ko calimi hen tout ala ko calimi hen kala ko jiɗono galle min waɗi ɗum min waɗi responsable séance lobé séance lobé Trois familles, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Famille, 1000 problèmes,
bonni koddigal bonni ndam wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa mi nawlirtake mi seretake tampere gilli ari tampere gilli hoyni kam fasiraɓe nan jala